saltego yana immo jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu ko ɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo mi immira suudu am ɗo mi miiji goɗɗum ala mi yaltuɗo galle am ɗo miiji mi han mi ala mina debbo am heɓiɓe hay hunde han mi ala musidɓe am ɗi jogii kono hay ballo ala hoddiɓe am ɗi jogii yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo suudu wuro mandu moƴi ɗon jawginanmi jemma salade yawre aybinede ɗum mijinimmiɗe feere salade yawre wuroyede ɗum nanginimmiɗe ligue mi jiggat saren babba saku sima yobanogay mi rondoto damba gecce ina luuɓa yaade nde hoore minasa boylikaje kono lukkiyon mi wakkilto minanga surne mason min haaju am kono humto mino loota gude mi yoɓe sabu galle am ko masura sabu feere ala hono watte ko ɗaɓɓe dépensi basal yari basal welani andoma jawdi woy wallu basal woy wallu basal andoma jawdi woy wallu basal andoma jawdi woy wallu basal yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi basal de ko yana immo baso de jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo mi immira suudu am ɗo mi miiji goɗɗum ala mi yaltuɗo galle am ɗo miiji mi han mi ala mina debbo am heɓiɓe hay hunde han mi ala musidɓe am ɗi jogii kono hay ballo ala hoddiɓe am ɗi jogii kono hay ballo ala mina luka balle kam hay goɗɗo wallani mina luka balle kam hay goɗɗo wallani cukale ɗi pullaɗa debbo am mo sonkaɗa cukale ɗi pullaɗa debbo am mo sonkaɗa awa han mi ñallinta sabu goɗɗum ala ɗo awa han mi ɓurtinta si goɗɗum defaga eyo mi daɗɗinta muro gondammi yana immo jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala hande yana immo ayi ba saltego yana immo jom galle yana immo jom galle baso mbimi yana immo sabu goɗɗum ala yana immo ayi ba saltego yana immo e baso tampi e baso lorima e baso tampi bilay e baso lorima mo hetta tettugal mum e hakkude yimɓe he mo hetta faale mum o e ayca salamu aleykum dendagal kettoɓe radio Sunuker FM compétence indépendance crédibilité juste pour vous la première radio africaine de la Californie on calminama on juurama beltanama e basal wona belede ayca en garti émission meɗen e basal de ko fodore wona jawe mo yawnaki Kawral Fulbe à la présentation Limanka, c'est parti pour 2 heures de bonheur 100% pour la destination 22 heures. Kidin calmina pulagu fof kala do be kedi do sahabe ngacciti hakkille émission Kawral Fulbe on calmina on beltanama tigi ay ci ko dum bela man dañaten kala altine ngara njoreden do re beltina bibbe Fulbe be ko welta ko pulagu meren ko welta ko fina tawaji men kala do kedon do ngaccita kirre kon calmina on yura on beltanama ndeysan sudura manu modi don jawni nammi jemma salade yawre aybinede ay kede calmina be ganda kamel keddo e diwan bo Kaolack Dangar calmina on beltanama dum nangini mi de ligue ay kede calmini saren babba saku sima yobanogay mi rondo damba gecce ina luba yaade de hore
ay ci fulbe fati kon calminama beltanama tigi ay ci kalmo gandare ton to diwan bo kafrina salminama beltanama ay ci beltan be ganda kamen ke ton to diwan mo Tambacounda ngaccidi be hakkil ko jagi a ndeysaan zigen soron calminama beltanama kedi ko Sédhiou ay ci calminama ganda kamen kedi to diwan bo Fouta Toro to yo to Jolof to Bawol on calminama beltanama Thiès kay Dakar Ndiaye on fon beltanama tigi jom galle ba sombi mi yana immo sabu godum ala hande yana immo ay ba sande ko yana immo aceden calmina fulbe Africa fof en beltani mabbe tigi en calmina be ganda ka ben ketto diwan bo Europe en yanko e menede be calmina dum beltano on fof be gaccita kile radio suñu kër FM merci beaucoup en beltani dum ko jogi ha wondo ko moko ba morso basal wela ko kambo tigi uditirten radio men émission men kawral fulbe kala altine gilay 20h ha 22h musido mon liman kala ni jetela ni yura ndran Muhammad sallallahu alaihi wasallam en jetta jinnabe ay jetta jetta kala auditeur mo ganda émission kawral fulbe nama wela ha kala altine ngaccita hakkil lada men sukka minen mo beltano tigi ay ci heden duwano be ganda ko lile la balde hôpitaux je walla imin be avec hôpitaux e sagoji mumen be ganda ciabi no be hedi cegal kamen eren min duwano walla funtinbe keni be Allah yurumbe afobe ay ci den calmina musidal gal fof kala do goddon rek on calmina on beltina wado biyo mbade partager émission ko jagi mbade partager mbadon aimer mbadon partager émission ay ci mi weltina on ha 22h inchallah ay ci konon tan yarata do radio suñu kër FM compétence et indépendance crédibilité c'est pour vous ay ci ko pulagu tan sulagu sans frontière ay ci njehen kala mo ganda da ci takir rek min ma beltina ko jagi mi beltano tigian ay ci Baye Cheikhou Cissé tonto Sare Ngor gor ko mbokala ndangare beltini mon tigi machallah kam no ba ci takil tonto Kër Ngor machallah wi kam machallah on est fier de toi on l'écoute depuis Kër Ngor merci beaucoup Baye Cheikhou Cissé on ko enseignant tonto école primaire mbo école élémentaire mbo Sare Ngor machallah e dum beltano tigi an acca kono tan yarata caggal ndengi mi den monko ba disque indicatif en dare dum san joti ba jalal jom bawal samba pende rasadio ba dum malikan l'enfant série de jammi acca ko widema rek mbade partager émission non ko jagi acca ay to ni rejité ba don commentaire aji mon nan dangon be live be wawon ko dédicace
merci beaucoup wondo ko Assane Guido Tiba Dialala Jom Bawal Samba Penda Yero Sadio Badou Malikan l'enfant série de jamme morceau wondo ko mi alano do mbo fiile do ko ton to bil fulbe machallah den calmina bil nabe sare Modou Aissata nabe fane hede min beltano den calmina aussi Jafat Escal nabe ha Jafat Sare Yoro actuellement kamen fobbe gacciti hakkil émission kawral fulbe do radio Sunuker FM compétence indépendance crédibilité juste pour vous acci den beltano kala mo ganda da citi hakkil min lara non men ma beltano tigi acci ko vidéo rek bade partager émission badon commentaire aji mon to don dédicace ci mon to don morceau di mon beldi mi weltina on jusqu'à 22h yesero men on way udditan anteno aussi mbawon nat badon dédicace ji mon en direct acci merci beaucoup on beltana mo tigi machallah Aïcha wikam Bokar Bah wikam bonjour merci beaucoup Bokar salminama weltanama tigi Aïcha ko non tan onon fo do mbay wat ni do mbadi mbaron commentaire aji mon machallah Aïcha ko non tan yarata binde dédicace ji mon mbaron partager émission ko jagi non bade mbo partager ko jagi heben ba mbo heb Aïcha mi wawon win weltini jusqu'à 22h Aïcha ceggal ni gimbina Assane Guido Tiba Dialal Jom Bawal Samba Penda Yero Sadio Badou Malikan ndare dum kamne odo woni Ibou Yero Sira Ndiaye Ba bare commentaire aji mon bindon morceau ji mon beldi on mi tegana on di Aïcha ko Ibou Ndiaye Ba kettoton do odo morceau woni Mariama Serigne Jambese ade morceau filano ko to ciofak dane mayo ina wondo ndiwtu ngu Ibrahima Ndamari Jeena Ba jemma beldo wondo irde mawde wondo Aïcha ko buri kam ko welle cassette ko lappul Ibou Ndiaye lappul Assane Guido Tiba wondo do sa lari ton to bangal présentation ñana ko ilo wuri sanu bu jati wondo hen woni hollirta rek nalanko be ko be wotube kala be kawri ko kamen jidi yumma kamen jidi ba kala mo totti goddo on respect ci ko woni pulago non on tak be mbiya rentube o woyndu pirodirta ko ci a ci mbade commentaire aji mon Sani, yane bela veli. Yane bela san, yane chapi wan di bela. O samma terin kambe se pallu Mariama. Mariama se jambe se. Elimanta. Mariama Serigne Jambese na inna ganyo na inna gido Narnano sere ganyo sere gido faftata kettude Ibou Ndiaye Ba demi weltani maganyo am demi weltani maganyo am Aïcha ko ganyo on watta encourager neddo on parfois neddo mo añana tambo mo walla ite ame bippe fulbe ndeza ay Mariama Serigne Jambese wala kira ma dellu gannaaw wadata si wadi hanani suka diuti suka mehiri jofa depositi me galle ina hani diute gorpositi me galle na hani diuto dar won ko jegatami
dewgal fibawela ɗo dewgal fibawela lar won ko hiriga lar ko wali payar taynati jeegoda ɗo tesuɓe wali payar Mariama Serin Jambe kono jonjeteɓe paameji ɗo jonjeteɓe kande Mariama Serin Jambe ero kadi moƴƴo Jibril kamaraɓe karmanani enen karimiyen kamara karimiyen kamara kono diiname busayire ko yormini wondeɓi jomirawo dimo fullo torkata Mariama Serin Jambe ayca merci beaucoup en beltanima ɗum ko jaggi on ɗo ko Ibou Ndiaye Ba e morceau Mariama Serigne Jambe seeɗa en beltina kala mo ganduɗa ka fans Ibou Ndiaye Ba kala ɗo keɗɗa rek Ibou Ndiaye Ba mo wela min beltinimo hen tigui ayca ko wiide on rek oɗon mbawi wat partagé émission ko jaggi noon mbaɗemo partagé mbaɗon commentaire aji moon mi yaade on moon jusqu'à 22h inchallahu rabbi ayca 20h21 minutes ko kamin yoni ha ayca ɗen beltan on foof hen kala mo ganduɗa ɗaccitaki rek min beltanimama tigui ayca caggal nde guimiɗe ɗe Ibou Ndiaye Ba daren ɗum kewe Mamadou Yugo Ba alias Ndama Ba o wi masimma Demba masimma ayca Bocar Ba jaam hiremo salminama juurama weltanama Bocar Ba ayca masimma Demba ayca morceau filano ko to Ngoodiaye fulɓe en calmina Ngoodiaye naɓe en ɓe beltano tigui mbay ka toon to Ngoodiaye en calmini ɗum en juurima ɗum en beltinima ɗum tigui ayca eɗen calmina aussi Demba Gorgui Mayna gorko mo Ngoodiaye a salminama weltanama Amadou Coumba Diémé ko pulagu Ngoodiaye déjà ceeɗo fansuji ke Mamadou Yugo Baɗi ay tembaɗe commentaire aji mi yewon ay tembaɗe partage émission mi yewon
ay ca mbaɗe aimé ay ca mi yiyaani mbaɗɗon like de ɓe ndarat ɓe yo ɓe mbaɗa like émission o Ali Ba jam hiremo weltanama tigi Ali Ba ay ca mbaɗe partage émission ko jogui way ay ca mbaɗe commentaire aji mon mbaɗon like ay ca pula ngo dilli ande mi dillina radio suñu Kër FM mi weltina ɓiɓɓe fulɓe jontaɓe ɓe ɓe ganda pulago safata ɓe kala altine ɓe jooɗo ɓe kuccita am ɓe weltina ko welata koye pulago meɗen nalan kakal meɗen ay ca kewe Mamadou Ba yi man ɓe ndeysaan ay ca mbiɗo pulagu welani a wona ɓiɗɗo pullo wallata pulagu na hedde wonema na selli kono mo kala mo yiɗi won pullo fa kawra serel ɓalejo not o wima min mamam ko pullo wallahi ta la ko jiiɗe pullo yidde won pullo tan nden si Allah waɗima pullo ka poɗɗo hen welto ndeysan pulagu tan weeli wallahi si Allah waɗino kam sereer won men naɗo mbaɗatmi merci beaucoup Allah a jarama tigi Allah caggal nde mbaɗɗa kam ɓiɗɗo pullo ay ca Ali Ba wi kam Ibou Yoro Samba Ndaw yiɗi merci beaucoup mi tottuma Ibou Yoro Samba Ndaw a caɗo morceau ni ASC Jarga Bul Jaɓɓe
ayca 20h30 ayca ɗon mercedes en beltina mona e mon frère alaji mbo samba diabou jeewo saro alaji mbo legal fulɓe wakka nguna actuellement kam ne wacciti hakkille émission men kawral fulɓe ayca gorko pullo jontaɗo ayca gorko pullo darani ɗo pulagu gorko pullo darani ɗo iɗiman ka jamma ñalawma gorko pullo mbo haɓani ayca gaabo mbo haɓatamu on woni alaji mbo samba diabou jeewo saro gila nannguɗa accani gila moƴƴuɗa bonani alaji mbo samba diabou jeewo saro merci beaucoup ɓe wonno belaɗoma